الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا هو الدرس 17 من دروس كتاب فتح الرب الحميد في شرح كتاب التوحيد. وفي هذا الدرس إن شاء الله سندرس 4 أبواب. الأول: باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا. الثاني: باب قوله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك. الثالث: باب من جهل شيئا من الأسماء أو الصفات. الرابع: باب قول الله تعالى: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. إن جئت الله جميل سبحانه وتعالى جمع كسل أيول من يوان النبي جعل محمد صلى الله عليه وسلم كان كوي كوري جمع كوي سهباء ما كوي يبقى يكلم كوي يوان سبحانه وتعالى وطي من أمد يا رب العالمين. بسم الله من مصيبة الدبة ورب أرابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنجري ابن دندمن وطور سبو إجيدي يدفتر من ذاتين فتح رب الحميد شرح كتاب التوحيد وندفتر من دفتر التوحيد. اندرن دي ابن دندن اغرتين جنغو صلى جبي ما ان جنغو هان دميني دمال قرن انغل قدمال doftaade anduɓe dofto lamɓe sabu harminde ko Allah dagnima walla dagnude ko Allah harmini. Sa waɗi ɗum e jogitima ɓeɗo koɓe Allahji. Damal ɗimmal ngal koto Allah subhanahu wa ta'ala wino mati on ji'ani ɓen aajiɓe wonde ɓe mbiɓe gumɗi ni ko telli e ma e ko Allah halno e ɓen. Damal tataɓal koto ko to wiyata kala jedduɗo hunde inɗe Allah walla e sifaji Allah ko woni ñawore on. Damal nayaɓal kota Allah wino yimɓe eɓe gandinema Allah kadi ɓe duttoɓe jadda oɗo nema Allah. Qala al-musannif rahimahullah Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab owi: babu ɗum ɗo ko damal man aɗa'a, woni man aɗa'al ulama, kala ɗuftiɗo anduɓe, ɗuftiɗo ceerno, ɗuftiɗo seernaɓe, wal umara, wallo ɗufti lamɓe, fi tahrimi ma ahallallah, e harminde ko Allah dagni, aw tahlili ma haramallah, walla dagnude ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini. On de faqad ittakhadhahum arbaba, o jogitima ɓeɗo, o jogitima ɓen ko Allah. Neɗɗo sa rewi e mum harminanima e jaɓi, dagnanima e jaɓi, taw ko harminan ma ko koko Allah dagni, taw ko dagnan ma taw koko Allah harmini e jaɓi, ganda e waɗi ɓen ko Allah. Wadde noon ganden gando walla lamɗo, so ɓe jamiri hunde ko harmi, ko moƴƴani, ko waɗaka barke, walla hunde ko moƴƴi ko dagi, sa jaɓi accirde ɗum ɗo walla waɗirde ɗum ɗo e sababude maɓɓe, waykono e waɗi ɓeɗo ɓe mbaykono Allah ma ni. Wadde yo neɗɗo reno hono ɗen gueɗe. Kala koɓe karmini ko Allah harminani woto ɗoftoɓe, kala koɓe dagni ko Allah harmini woto ɗoftoɓe. Eyyi, ɗum woni konngol to Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wino: ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum. Ɗum woni ɓe jogitima anduɓe maɓɓe, anduɓe yahudi yankoɓe ɓe ngoni wiyeteɓe al ahbar, ruhbanu woni rewoɓe maɓɓe Allah. Jogitima ɓeɗo arbaban min dunillah, koɓe rewateɓe ga Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Tafsir oɗo aya yawti to jangule ɗen tafsir tawhid e tafsir shahadatu an la ilaha illallah. Ɗum woni Ibnu Abbas radiyallahu anhu o wi: yushaku an tanzila alaykum hijaratan min as-samaa', aqulu qala rasulullah, wa taquluna qala abu bakrin wa umar. Ibnu Abbas o wi: kaaji ina ɗeɓa tellade mon iwde dow asman, saabu onon no mbaɗon ni sandolinde gila sa'a makko. O wi kaaji ina ɗeɓa tellade fukko e mayon,
ngati min mi wiyat mon nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi on kam Abu Bakr e Umar wi Abu Bakr e Umar nelaado sallallahu alayhi wa sallam yamrina man yon jokk sunnaaji be kono fa hala nelaado sallallahu alayhi wa sallam hala mabbe do kaalita ki bandiraabe kiba enen ko woni e leydeele men ko to bange loftaade andube gando addan ma bida addan ma shirk nudduma e ko ala dalil nudduma e punti nudduma ko ganduda ko fenaade ko sellani ndewa e oodo gando la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ndewa e oodo gando addan ma bida ko nelaado anda ko sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wasallam gandaani ko meeda wat adda wiima dum do ko nela sallallahu alayhi wasallam addi ehay jaba tawa ala dalil nudduma e sigirde nudduma e dental nudduma e bawdi e buubaaji nudduma e ko wiyate ko ko windaaka ni ko windaaka ni dido jeruuji di jiida hay hunde hen ko winda dido mawduuji hay hunde hen ko winda e deftere hay nokku ciar nudduma e dum do donka dartade namdoda hoore ma hakkille wajira e neddo ko fere donka dartade namdoda hoore ma eski nelaado sallallahu alayhi wasallam wadi dum eski sahabaabe nulaado mbadi Abu Bakr mbadi meedi dum wad wala Umar meedi dum wad wala Usman meedi dum wad wad Ali ibn Abi Talib meedi wad dum do mbata namnaade hoore ma kontina tan ndiya kaari kay beede ko kaari haali wonata e majjere mi anda fof ko e ko joganiɗa joomuni e kisal kono holla oɗo wonata e majjere mbela an kam ko wahyu arema holli o wonata e majjere ma walla an kam jiiɗa ko e deftere Allah jiiɗa ko e sunna wonde oɗo wonata e majjere dalil ko haala Allah e haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wona tindol bujil e dembayal wona ko neɗɗo lili hoyɗi wona ko neɗɗo haalanma ko alda e sanad matnuji ɓoɗi no cara e leyɗele men penale ɓole sanad ala hen saɗo jooɗo yi anela sallallahu alayhi wa sallam fata fas jamda e makko wattudo e makko firtudo e makko kono abada jullata e makko so juulu yoni nelaɗo yahat eyyi so juulu yoni nelaɗo yahat ko heddi ko sa ari nelaɗo aɗa jooɗo keɗɗe no famon so bandiraɓe tedduɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko Allah joofi wi wa in tudiuhu tahtadu so on ɗoftima oɗo pewon kala ko ɗofti ɗon ko jiida e oɗo ko luuri pewal oɗo ko majjere eyi Allah subhana nde o limtani men annabaɓe heewɓe o wi ko fabi hudahu muqtadi ñemtine e peewal ɓe ñemtine e peewal ɓe neɗɗo ñemtina peewal nelaaɗo nelaaɗo kanko jogii peewal kala ko wona nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala peewal mum so feewani e peewal ne so feewiraani peewal nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jogum ko majjuɗo ɗum woni Ibnu Abbas o wi ina ɗeɓa tellaade mon kaaji iwde dow asman mi wiya mon nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi mbiyon Abou Bakr e Umar wi enen ne ko noon wiya Allah wi nalaɓe mbiya ceerno wi ceerno wi ceernam kay wi ceernam kay wi e balle en nani vidéo goto joomum ina haali ceernajo o wi wonde ceerno goto nani toon o haali inde on kono eɗen deƴƴe inde makko o wi on ceernajo wonde meeɗi namnede ko haɗɗum wadde mawludu o wi haw heɓay mawludu ko ceerno kaari heɓi ko o wimo ceerno kaari ko heɓi o wi ceerno kaari e mawludu mum kala arɓe hayso mbaali woofde Allah mbaali zin ɗum woni mbaali woofde Allah o wi hayso mbaali woofde Allah ha wendogo so werti juuɗe makko ɗe tan Allah yaafoto bakatuji ɗi foof kala koɓe mbaali wadde Allah yaafoto o wi kanko so heɓani ɗum e mawludu o watta o wi on heɓi ɗum e mawludu mbi duni dalil hay dalil goto ala kadi enen haali men ko ɗum ɗo foof haalete koye ɗemgal pulaar haaletake e seɗɗere haaletake e bamanankoore haaletake hay e abraniya ɗemgal tal abib hay ɓeeɗo kalata ɗum ɗo hasbunallahu wa ni'mal wakil so wiyama Allah wi nelaɗo wi ceernam wi ala hen babam wi ala hen yayam wi ala hen wuuro amen wi ala hen almami amen wi ala hen koni wuuro amen woori ala hen koni leydi amen woori ala eɓa ko Allah yiɗi e ko nelaɗo wi ko noon mbayata yo aduna o foof rendu añma hutoma haɓa ema serta ema kono so tawi tan e wiyama Allah wi nelaɗo wi gasi kala dendagal ko wona lawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko lawol bida neɗɗo wawa sinku ɗum wawa ñantu ɗum wawa ɗafnu ɗum wawa urnu ɗum nde wonno wawa heɓande ɗum inde ko wona bida'a
sarebi e dum do ne kay kala mo dewda lawol mun on gonata ko maccudo joomun dum kay ko hunde ne ganda andani kala mo dewda e lawol mun gonata ko maccudo mun artan won maccudo Allah pofta kisaa e jawdima kisaa e masmuma kisaa e banduma kisaa e yiyamma kadi rutto yimbe be be dendina balaji be dokkuma paske be nyoode mbiyata ka chandalo ka jaso ka kudaado ba ma wadi mani sa maayi ma e wontu baba girje ma e wontu baba dum do foko balaji be dendinta balaji be gonna so mo godi heb ko be dendinta be dokkum do sulo ma woto sulo e dum do ko mbiyata ma ko woto sulo kono timno bandam ar jagguna wal Allah ila wal nirado sallallahu alaihi wasallam kada don pofta kala mo dokkuda ko sabo Allah kala mo katta ko sabo Allah kala mo kapda ko sabo Allah kala mo kawduda ko sabo Allah kala ko tikka kala mo tikkanda ko sabo kala dendangal ko kebda hanti on sa wonta ko sabo Allah walata sabo hay ciyarno got walata sabo den itto won abaday wonta abade tata abaday abbata ko tata abaday abbata ko qabri abaday abbata ko lekki abaday abbata ko jom pibol e abbata ko jom bakawol e abbata ko jom cede e abbata ko jom galladi hay goto e abbata ko kala numéro telephone goto jogoda woni wahid numéro goto woni numéro 1 woni inde Allahu jumla subhanahu wa ta'ala mangalla kanko woni al-wahidul ahsamad kanko woni goto pandi tedo odo goto nya godda sunna ko dum welni dum sunna welni dum koko Allah wi e ko nelaade suyama Allah wi nelaade wi so Abu Bakr haali en dewata gaga in luure kongol nelaade kono kongol Abu Bakr luurata kongol nelaade so Umar haali so lundi kongol nelaade en jabata kono Umar kongol mum lundata kongol nelaade dum wal nelaade wi yo yima jagge sunna mabbe Usman sahabi so luuri kongol nelaade en dewata kono Usman haalata ko luuri kongol nelaade Ali sahabi so luuri kongol nelaade en dewata kono Ali haalata ko luuri kongol nelaade beedo hay goto mabbe haalata ko luuri kongol nelaade sallallahu alaihi wasallam wonna sallallahu alaihi wasallam wi yendew e sunna be yendew e sunna be sa yidi maneede dewata ko e sunna nelaade Allahumma sallallahu alaihi wasallam ko lawol mangol jaajingol ngol ganduda poccingol ngol ganduda yimbe fona kadi hen kadi engol yottinma to jidda to eh lawol sunna ko lawol ngol ganduda ko jaajingol yimbe fo ina kadi hen ko lawol poccingol sala e maggol atelata hay nokku ko lawol ngol ganduda labgol ala ko yottma e do hen ko lawol ngol ganduda ngol waddani eh sari sa ngabbi e maggol atampata ko lawol ngol ganda e ngol yottima hadaf ma ko jilodda ko e ngol yottima ton dum woni aljanna dum woni lawol sunna annabijo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni imam malik abu hanifa shafi ahmad ibn hanbal be do foni binde defte moy en ganyibe jom e bi he ngare kede almubam me kalnam mon kala ko taw don ede defte hawre ko Allah haali hawre ko nelaado haali ndewe kala ko tawdo ni e defte hawraani haala Allah hawraani haala nelaado kongudi amen ngitte kongudi amen di ton beddo don ladde nde won ko Allah wi e ko nelaado sallallahu alaihi wasallam wi kala hen ko duuri sunna ngacce ko dum woni kambe fobe bi e ko padden hanji beedo woni jomiraabe defte beedo woni jomiraabe wala beedo woni jomiraabe labde ala be ko jomiraabe mazhab woni no be pamiri ko ngunde la sallallahu alaihi wasallam beedo woni ulama ul mazahib amma heddibe en jiaani gaddande men hen deftere naftorteen taw deftere naftorteen en jiaani kala dendangal jom bida yida deftere mun saro yida deftere mun yiya deftere mun heegi ko suude yiata deftere mun tafsire e jamaadina holle yimbe ko woni en yado deftere wonno ko woni hen ko heewi hen hay almube heebe kollataake dum ko woni hen ko heewani feew pinan gonen maccube Allah ndeben deftere Allah e sunna nelaado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko dum woni ibnu abbas ko haali gila kaaje chamani e mon gila kaaje chamani e men o wi so mi wi mon Allah wi nelaado woto biya kam abu bakr e umar wi han kiba biya Allah wi nelaado biya sheikh kaari wi lelido to o wi lelido ga o wi tata yal kaari mi yito dum mi hoydi tito mi ngabbi gam gede de ganduda sayna ali wi hadithun nas mimma ya'rifun ngewtane yimbe ko gandi mbel onon jiddon ko yimbe kanna Allah yimbe kennela sa wi an ngaboyda ko do asma ko do asma balda mata jidda ko yimbe bima e feni wala jidda ko yimbe bi dum kay wana gonga paske Allah wi ala bawdo dum hasbunallahu ni'mal wakeel deftere Allah sunna nela sallallahu alaihi wasallam ko do woni lawul kisan se neddo wofi don tampin hore ma wofi fof baraje ngala e hay hunde so wana ko nela sallallahu alaihi wasallam dum woni dewal Allah geddide geddide dewal Allah geddide addan dum jabede wana ikhlas woni dewal ma Allah wana sabu Allah dim men gen yentina hen nela Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu abbas bide no bi yushiku an tanzila alaykum hijaratan min as-sama'
أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر وهالك هذا وهالك ساعة نؤبين لا صلى الله عليه وسلم ولي هج من تمتع أي وني وهل مني أمر رفتهان ودكتي رفتهان وهل من أن يهج الأمر كبيرة تمتع عروة بن زبير أبي نهى أبو بكر وعمر عن المتعة أبي أبو بكر وعمر بكدي هج تمتع أيضا شيء أنك أنا أفيد أمي بشي كد أورا متعة فيرتي دو أفامي ديكو متعة wondure yare be janam dum woni ko be cikkata kam ko dum be cikkata dakmitade gollo be cikko dakmitade yare be janam be bi ko Abu Bakr e Umar kadi muta qatalallahu rawafid be bi a Urwa ibn Zubair o wi Abu Bakr e Umar be kadi himbe wadde muta Ibn Abbas o wi kaje de ina de batallade mon iwde do asma mi mi yemon ne laa sallallahu alayhi wasallam wi onon biyon kam Abu Bakr e Umar wi andube ni laysa li ahad halana ni hay goto mo nangi jimata e hore mun ayu aadida sunnata rasulillah ne ulundo to sunna ne laado sallallahu alayhi wa sallam bi qawli ahad min nas kungol hay goto e jimbe wala kungol yumma wala bama wala sherdo ma wala waliyum wala lilito wala lilido ga wala hay goto e aduna e kungol ma fata lundo kungol nular kongol neddo hay goto fotani dundo kongalado sallallahu alayhi wa sallam ey kala ko biada ko sunna fuddi ma dum wadde ba ma wi sa wadani dum do certain certain makko yumma wi sa wadani dum do certain certain makko ngade an gaddirda ko dina non gaddirda ko dina kono ngacci arwayi waddude makko masal haaji wono ngurdo ne wonno hasi yumma ba makko hefre potta ko wadde masal ha ngurda e mabbe ma wad biide enen en bi yo yimbe certe yumma da mun babla mun batte sunna ala paami ko min kaananta mon ko arwayi funtindirde mabbe kono accirde sunna batte ma e ba ma wata jab batte cherde ma wata jab batte gudel mo wata jab batte gidila ma wata jab batte laamu mo wata jab accirde sunna hay goto to wonno sunna ko din imam shafi'i rahimahullah ko wi ajma al muslimun ala anna man istabat له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس إمام شافعي أبي جلد صفينا كوري كلام سنة نلادو فيان يدوم أندي دوم دواني سنة كدوم واني فسل دوم واني قوانا دقان ساكو أوهانا ناني أوان دي أكيرت سنة أو إيقونغول هاي قوتو إيجين بحيسو يمّا حيسو بامّا حيسو شارنما وتأكيو جلو هين هاتين لا يجوز لأحد أن يقول في الدين قولا خلاف قول رسول الله دغان تاكو هاي غوتا حال دي ديني كونغول غول غاندو لوندي غول كونغول نلا صلى الله عليه وسلم غاغاي اندي كونغول نلا صلى الله عليه وسلم غول اي ار شبان جيدي دول معناتا الجن شبان جيدي غول معناتا الجن مي دافار ما نيلو ما دارني صاحباني بونيو الله Allah ponya nulad nulad ponya kari kari ponya kari honde ado gele bolle puje ko nan pengo tindi e daari e cifti e pulareji dum do wana hunde ne ganda hawrunde hala Allah hawre hala nabi sallallahu alaihi wasallam dum do ko hunde ne ganda a faabi de kaado ni wana hala amma ka ko hala khassa ko hala ji keeridi de ganda dido so nana mai aduna he wona tako jalul e kalaaji kalateedi nanten e videoji di halaaji kalateedi nanten ojoji galoji e min jamma nyalama dido ojoji kaado hala ko jalul wala wasu ko jalul ko funti e neddo halda dum do ko ha postoma ba ma mbudom ma wala ha wadma almudu mun ha jale mayda fu sa maji biya wana almudu biun e tana wana almudu tanu ngurai almudagal ha jale mayda fu nafata nafata e sa wure almudagal ha jale mayda fu biya wure almudagal firti a wure ma cungagu tan ha mayda fu kadi ngurai biya kadi al wure ma cungagu nafata nafata woni sharna ko jangindo ma hala Allah ya Allah sallallahu alaihi wasallam jangindo ma Qur'an biido ma ba kono wana mo jogi tidawo yo yimbe famdo wadde non idha qala ahad min an-nas shay'an khilaf sunnah rasulillah wajaba tardu qawlihi wa adamu al-iltifati ilayhi so nadda hadi kongol ngol lundima hala Allah lundima sunna ne laado sallallahu alayhi wa sallam ngol kongol waddi e yimbe ko jaggude ngol beddo ngol ladde cherta e maggol hala ba cher imam ahmad ibn hanbal o wi ajibtu li qawmin arafu al isnadati hatta wa yadhhabuna ila ra'yi sufyan
o wi yimbe be ganduda kanko de e haawa yimbe wobbe nan to be gande e be gandi ko wiete isnad woni lawol cernirde gol sellugol hadis e nyawgol mum a fami de taw e be mbawi hadis mo be kala e mbawi andude dum e ko wiete ko sanad be jeewa tawi hadis o ina selli wala sellani o wi hono ben jahata kucca e kongol gandu kay baado no sufyan as-sawri الله أكبر سفيان الثوري عالم جليل مجتهد غندو مودو تسكادو غندو الإسلام أفهمي ده غندو ده بامدو دينه كنا على كنقول أورو يلانت دليل من اتبع بغير دليل كنقول سفيان ده كدليل يلانت كنقول إمام مالك يلانت كدليل كنقول أحمد بن حنبل يلانت كدليل كنقول شافعي يلانت كدليل كنقول أبو حنيفة يلانت كدليل كنقول كلا دندال نتو ما أسمان أو جيميمون فتكو تشيرناج ولا كلا كو واي وان دي أدنو كنقول نسا هالي هون دي دين كدليل يلانت سيابا ناما جالجا سيابا كويد دي يكو وني دليل وني دليل كو كنقول الله كنقول الأي شافعي أحمد بن حنبل أو بي كو يمبي أندوري إسناد خدنا نجاتا إفير سفيان kono no jaata e haa sufyaani hakkil sufyaan dum do ko nyingoode faade e kala gardindo kongol mun wala kongol cerdo mun wala kongol waliyo mun wala kongol goto e yimbe wala kongol yummun wala kongol bamun wa addini gol ga kongol nelaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allahu jomiraa subhanahu wa ta'ala ubi falyahzar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun aleem yorento be yoon den to be woni be an lundibe sariyane laado sallallahu alayhi wa sallam lundibe halane laado sallallahu alayhi wa sallam yobe den to kuni yobe den to lundibe sunna be yobe den to wodo fitna yande berde mabbe wodo fitna yande berde mabbe fitna woni hodum fitna berde o do fitna kala do ko kefadagal wala nafi gagal wala bidaji nata e berde mabbe wala ko nandi hen so bidaa nata e berde ma woni masjido jom bidaa o gasi ana hadi jom bidaa o so inni ma yimma so jodi ma jodo so dari ma dori to so diwi ma diwa hasi weddi ma faali munne ma ya alwaye wartade parce que wamma nan den do wi kambe be ndabata e cerno mabbe hasi cerno mabbe naati jahannam mabbe tawitun cerno o jota enen kam en tawak ni yagima Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah faabo alladhi yabe ndanto wato lefte chattude heddebe wato musi wato fitna heddebe wala lefte chattude ey gila e warede ha e sokede a famide e der o do aduna jidani e lefte lahar dum do kuna ni put famde summa qal uli atadri mal fitna ki ada ande ko woni fitna o wi al fitnatu ashirku la'allahu idha radda ba'du qawlihi an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlak o wi mbela ada ande ko woni fitna o wi woni fitna ko shirku ya maso rutti kongol nalaado sallallahu alaihi wasallam wodi ko rutti hen a famide o nyaade natay berne makko so naati berne makko o halko shaykhul islam عليه رحمة الله ولي محمد بن عبد الوهاب أوي كان إمة المسلمين لا يتكلمون في شيء أوي المنيب جول بسيرنا بيوتو أبدا بيادو كالتانو هايهون أنه عبادة هايهون من بيتانو دمدو أكو دول الله وطاعة ولا أكو دخصال وقربة ولا أكو دول الله ونب الله رجال الله إلا بدليل شرعي صونا دليل صلابك بدليل نبجو درها بيتانوية نلادو أريبيني نلادو أريبيني من ويبيد يايها بورتي ustu seeda ay ko debe hen wattiba'un liman qablahum la yatakallamuna fi ddin afamida walla wa atba' rewbe beedo liman qablahum adibe la yatakallamuna fi ddin edo kala tanu edina bila ilmika alda e gandal ngati fa inna allaha harama zalik allah jumra subhanahu wa ta'ala harmini dunga thumma qala al musannif rahimahullah shaykh muhammad ibn abd al wahhab yabti wa addani min hadith عدي بن حاتم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ هذه الآية اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله فقلت له إنا لسنا نعبدهم قال أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه ويحلون ما حرم الله فتحلونه فقلت بلى قال فتلك عبادتهم وفي حديث أكو عدي بن حاتم وانجو أنني نلاد صلى الله عليه وسلم إلى جنغ إلى جير من جوغتي ما أندب مبع إلى ومبع Allah al yahudi yan ko be jogiti ma andu men e soorede wabe woni wonde e sufyan ko e mabbe wonde ladde ndewa Allah be mari be do ko be Allahji ga Allah subhanahu wa ta'ala be mari be jogi e be ndewa be do o wi mbimi nela sallallahu alaihi wasallam he
on ko adi ibn hadim ko yahudi en ko wonno o wi ala nelade min min dawata wede nelade wi mata wana e karmina hunde ko alla dagni karminon mata wana e bandagna hunde ko alla harmini dagnon be bi aha kay ko non woori o wi fa qultu bala bimi e ikso be dagni e min dagni sabe karmini e min kan e min karmina nelade wi fatilka ibadatuhum ko dum do woni rewdede tado dagni ko harmi afamide harmini ko dagi e rewi dum dum woni rewi dum saje yuma eto kala doftido tagore e goful alla o fibi daga kol doftade o do walla waddo gulmun on wadde alla goddum sabu alla subhanahu wa ta'ala o wadi dagnude e har minde tan ko allah jomira subhanahu wa ta'ala goto je sen jeeyito lambe sen jeeyito ensemble leji men sen jeeyito diputeji men ma en taw diputeji goto noji men luwaji men e der ensemble luwaji dagnoji ko hadmi ko beedo ko dagni ko hadmi doftade beedo wada ka barke modiyani so neddo wi gol jigen yagal yo dago yobe pewnan kaata yobe dokke a fami de su jomuni fibe tan ko ina dagi fibe tan qur'an o ko fenaani jomu ko kefero bondo mo wada ka barke ido duwaji goto teedi ensemble ji men sellata neddo wotadi sellata neddo dofto lamdo e dido sellata neddo dofto hel lamdo ala ko lamdo wadi fotani ina dagi gaga ko lamdo gaga ina juula ma sallu gaga ina juula wala ma aqamu ssalata fikum ala ko ma sallu to e bi juula tan eh kala ko be bino dagi kala ko be bino moddi yo yimbe de mabbe yo doftobe dum do hunde ganda ko fenaani wada ka barke moddiani neddo doftoto lamdo ko e gongi eden gandi no foti sernabe udda patte kali ko ngul gonga kala cerno uddado e neydele mabbe joga e neydele khalid jarani ke edin na neydele kala cerno uddado hen be guddiri dum ko tuuma mu ya khawarij neddo wi Allah wi nalado wi jagge udde wi ko khawarij eh wi addu khawarij no ko fedde de ganda ko fedde dawahil natbe e lambe ha keji be ganduda be do hakkude mabbe lambe way kon hakkude mabbe Allahu jomiraabe subhanahu wa ta'ala be noddata yimbe so be noddi yimbe doftare Allah firti ko doftare Allah wondune doftare lam eh tawhid mabbe ko amni dawla sécurité leydi sécurité lamdo o e lam mun sécurité mun ko timmata timmugol sécurité lamdo o ko dum woni tawhid mabbe tabitinde ngotim pagu lamdo dum tan won don tabitinde ngotim pagu lamdo yo dofte o walle e danki makko hanyere o mayi fof hasbunallahu wa ni'mal wakeel ya ma hay e mabbe be ganduda noddube taqrib faade yo julde e hefareebe fof yo ngon gotum yo jidi yumay babe gede moy fof yo ndin ngona gotum hunde na ganda hunde hulbe ni ganda hunde sarinde labde wonde e pencu yimbe fof ina jewa ko wotete ensemble leji man ko sariya ballowo l'islam e yata hen sariya ballowo l'islam ala hen ko wotete ensemble leji man fof ko habde Allah e habde ni la sallallahu alaihi wasallam habde sunna annabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam so tawi e jabi e wallodiri e mabbe dum do batte ko be lambe woto wallodiri e beedo inde salaf ala wallodiri e beedo inde ma ane hore ma jiya wana hore ma inde ko jiida e mun dum woni hono dum do fone naati sari e ahlu sunna en dum eli sarde den tan ahlu sunna so wana yimbe kedi sernaabe wobbe jomen hakkillaaji mbaawi sernande yimbe ko mudi hen e ko buni hen en yagima Allah jomiraabe subhanahu wa ta'ala yo Allah faabu sellata doftade cerno ko wayo wonde fof gaga wana Allah yamiri wana ko Allah yamiri e ko nulaabe yamiri sellata doftade lamdo ko mawni fuf wal fof sona ko Allah yamiri e ko nulaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamiri hulli e wadde ganden doftare Allah e doftare nabi sallallahu alayhi wa sallam dum woni diine wala doftare andube doftare lambe kala gando ko haali e ko lamdo haali fof petri sawre haala Allah hawre haala nelaado jagge sawraani haala Allah hawraani haala nelaado sallallahu alayhi wa sallam wedde ladde fudi joomum ko cerno fudi joomum ko lamdo woto doftade hay lamdo goto e goful Allah woto doftade hay cerno goto e goful Allah woto hay goto dofto yumul wala dofto bamul wala biddo dofto bamul wala jom suudu dofto jom galle mun ko ganda koy goful Allah woni dum woto neddo jabdum do bandiraabe tiddube woni diine l'islam ko deftere Allah e sunna annabiijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kala dendangal ko neddo addan ma yo e hadith yo addan ma sanad
ko addanma e haala fo peska soga hawre haala Allah hawre haala nelaado jagga sawraane haala Allah hawraane haala nelaado beddoda haala makko ka ladde jagga haala Allah e haala nelaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam insha Allah kaden do nyane wonne ma en gar e damal alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا إن شاء الله نكتفي بهذا القدر والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.